Duɗal Ɓaleejo Samba, Mawbaare, 2 siilto 2025, tolno 3A, kelmeendi. Kelme tokoraaje. Ine waawi arde e fannuuji ɗiɗi. Goo, jiidi wowlaango, kelme nannduɗe gowlaaɗe, ceerti binndol e firo. Woni maana, yeru soodde, soodde. Naɗɗo, naɗɗo. Koo, koo. Feere, feere. Waade, waade. Badde, badde. Badde, wadde boto, badde, keewal, baddi, jiidi, binndol. Ko kelme nannduɗe binndol ceerti firo. Woni maana, jeyngol, sifa, jeyngol, innde. Pilam, ndiyam walla toɓo, pilam, kosam. Pilam, taw ko taare. Hodde, hoddu, hodde, nokku. Janngini, jannginde, janngini, jannginde. Soofde, taare walla coofe, soofde, coofndam ŋari. Kelme gaywondirɗe. Ko kelme ɗeɓɗe nanndude e binndol walla e wowlaandu, kono ceerti firo. Woto paayten ɗe e kelme tokaraaje, ngati kanji ɗi njiidaa binndol e wowlaandu. Ewa, ceerti hay maana e ɓuri heewde. Yeru ballaade, ballaade, Hammadi, Hammadu, hirde, hirde, ñaaki, ñaaki, tarɗo, terɗo, fowru, wowru, feni, fini, fenni, finni, eli, heli, yeli, weli. Eyi, winndande men hannde, haa hannde ko kelmeeji. Eyi, kelmeeji en mbii wonde ko catal e nder ɗemngal. Eyi, ɗum woni ko français wiyata vocabulaire, ewa, arab wii ɗum mufradat. Wadde ɗum ko bannge e nder ɗemngal ine jannge. Ewa, kelme, en janngin heen kelmeendi wiyeteendi luutu maanaare. En janngin kelmeendi wiyeteendi jiidi maanaare. Keewal jiidi maanaare ko jiidi maanaaje. Keewal luutu maanaare ko luutu maanaaje. Wadde ni, luutu maanaaje e wiyee beñ weñ. Ɗum mbatten heen hakkille. Hannde noon kadi, haa hannde ko jokkere tan. Jogiɗen ko wiyetee ko hannde kelme tokoraaji. Ewa, kelme tokoraaji ina waawi arde e fannuuji ɗiɗi. Wonni nawtooɓe ɓe fannuuji tati. E ko enen jondiɗen fannuuji ɗiɗi ɗiɗo. Goo, jiidi wowlaango. Ewa, kelme tokoraaji nganndanɗaa hoore ma, to ɗi ngoniri tokoraaji ko bannge jiidugol gowlaali to tan. Ɗum woni ko kelme nannduɗi gowlaali ceerti binndol e firo, ayi. So tawii nanndi binndol, nanndi binndol wiyetaako jiidi wowlaango. Eyi, alaa e sago, seet to bannge binndol e firo, wiyee jiidi wowlaango. Ewa, ɗum haali hoore mum jiidi wowlaango. Hankadi ɗum jiidi ko bannge gowlaali waɗde. Eɗen njogii yeruuji mum ɗoon. Soodde. Ayi, soodde, eɗen nganndi soodde. So tawii ko cooɗo yimɓe, coodotooɗo ndiyam, o waɗa ndiyam e juuɗe ɗe, wiyetee ko soodiima. Ewa, soodi kadi ko noon jaaɗo nokku to yeeyetee, wi so won ko soodi ɗoon, wiye soodi. Kono noon, so en nunɗinii golle ɗee ɗo, soodde, soodde, hankadi wonta ko jiido wowlaango. Ɗum waɗi, so tawii neɗɗo ene haalanno a nanii soodde, soodde, so tawii o waɗaani e lowre, aɗa waawi jogaade caɗeele waawde heɓtinde soodde kaalisaaɗo ɗoon o. E kono so winndaama ene weeɓi heɓtinde hankadi. Ewa, naɗɗo e naɗɗo. Naɗɗo ene woodi, enen nganndi naɗɗo to ko hinere mum ko ɗeppiɗi ko wayi tappiinde seeɗa, wiyee ko naɗɗo. Ewa, e naɗɗo kadi to ko potɗo, woni fodde huunde, nati. Wadde ne, so tawii neɗɗo nanii ɗo en, nanɗo ko naɗɗo, naɗɗo, ɗa cidduɗo nanata. Ɗum wiyetee ko jiidi wowlaango, jiidi tan ko gowlaali, kono binndol ngol wonaa gootol. Ko, ko. Ayi, ko bannge to arata jooforde, e ko to wonata teeŋtinirde e o rewi heen, o won, o lomto. Yeru, ko o, ayi, ko kaangaaɗo, ko o kaangaaɗo. Fii kanko woni kaangaaɗo. Ɗum woni ko gadanno. Ayi, ko haako ina weli. Ko, ayi, ɗo ko jooforde. Ko, kono fof nanti tan ko poɗɗo. Ko gadano ko neɗɗo, ina wandi kanko teeŋtinirte ko kaangaaɗo ga noon, ko wonaa neɗɗo ni ko indi, haako fedde ina mum woni ɗo. En njii ceertugal ngal, wadde ene seerti. Ayi, feere e feere. Aɗa waawi wiide feere, keewal mum ko pehe, ayi, pehel, pehon, eɗen nganndi, way kono ko anndi ni, anndi to ko tokosere wiyee feere. e pehel. Ɗum noon jiida kadi e feere, en jogii feere pasirten, e ɗum ko eɗen jogii ɗum bannge Fuuta kadi, ɗum kadi ko jiidi wowlaango, ene waawno arde ɗo won tati. Ay, ken jiida e feere fewjaande, woni huunde fewjaande, wiyee feere. E ɗum ɗo fof ko jiidi gowlaani woni ɗum. Ko noon eɗen jogii waade e waade. Waade taw ko mbaadi noddi ko nande, nandugol, ni o wayi foti ko nande e kaari walla goɗɗum. Ewa, ko ni woni mbaadi makko, walla ngonka makko. E waade taw ko haa woni toon. Ko noon eɗen nganndi alkulal ya, e alkulal ha, saha so tawi sakkitima ɗelol nanotaako. Alkulal laaɓngal a walla e walla i en, ardima ɗum, heewaani naneede. En janngi toon yaare en, yaade en, e fiide en, faade en. Ɗum ɗon fof en janngini ɗum wadde e binnaɗe men tolno ɗiɗi. Ko kañum tan woni ɗon. E o arti ɗo hannde, kono noon ko mbaadi ngondi. E en jogii innde wonde wiyeteede kelme tokaaji jiida wowlaango. Wadde ne waade ɗo en to bannge ɗimo o, koye kon hesde ni. E waade leɗɗe, koye kon hesde ni. E ko noon kadi badde. Ewa, ɗum kam oɗon mbaawi ɗum seerude, seerude ɗum dow. Ewa, eɗen nganndi en seerti badde, bannge to woni boto, e badde keewal e teelal to bannge baddi. Ewa, caggal ɗum eɗen njogii ɗo ko wiyetee ko jiidi binndol. Jiidi binndol kadi ko kelme nannduɗe binndol ceerti, firo. Ɗeen kelme ene keewi tan e bannge Pulaar. Eɗen jogii ɗo jeyngol e jeyngol. Jeyngol to wonata sifa, jeyngol to wonata innde. Yeru jeyngol to wonata sifa, a jogii innde, innde nde nde jofrete ko ngol. Ewa. A accin ɗum e jeyngol, kañum jeyngol. En yeru tan mbiya, kuɗol jeyngol ɗi bindi. Ayi. Ɗum ko yeru tan woni ɗon. Kono ene waawno won goɗɗum kala ko jofrete ngol, tawi ko neɗɗo, tawi ko kullel, tawi ko huunde, tawi feƴƴini ngol hokka, e a jeyni ɗum huunde, aɗa waawi wiide jeyngol. Honno yeru muɗum koyngal. Eɗen nganndi koyngal e woodi koyngal ngal neɗɗo jogii, tergal, ene yaha, kono e woodi koyngal mbiya leggal koyngal, ayi, leggal ngal kangal woni koyngal. Ɗon noon koyngal leggal, ɗon ko sifa, sifa woni ɗon. Kono koyngal neɗɗo ɗo ko innde woni ɗon. En njii ceerungal ngal ko yeru mum tan woni ɗo. Ewa ko noon eɗen njogii kadi jiidi binndol, ewa pilam, pilam, pilam. E woodi pilam taw ko ndiyam. E ndiyam toɓa. So ɗum firat ni e, ene toɓɓita, wiyee pilam. So toɓɓitii waɗa tap, huunde fof filta bannge. Baade ɗe ne piltiri ni wiyee pilam. Ewa, en njogii kadi pilam to bannge kosam. Ɗum mbiɗa sikki ɓirooɓe ene nganndi ɗum. So en ɓiri, ene waɗi, e baade walla toɓɓe piltooje. Ewa, ɗum noon wiyetee ko pilam. Ko noon kadi woodi pilam taw ko taare neɗɗo ɗe ene taarotno. Ewa, o, jaafɗo e konngol, tawi joomum koko darii walla ɗum ɗon heewi ko wonde e filtude. Ɗum noon kadi waɗi yo ɗum pilam kadi. Wadde ɗum kadi ko jiidi maanaare, e jiidi binndol jaafɗon. Ewa, maanaa ɗi ene ceerti seeɗa tan. Hay sinno maanaa ɗi waɗi to memondirata ni, fof kam eɗen nganndi ko geɗe deeltooɗe ngoni ɗon. Ewa, kadi ko geɗe piltooɗe ngoni ɗon. Kadi ko toɓɓe ndiyam woni ɗon. Wadde eɗen fammini on kam maanaa ene tippondir seeɗa. Ko noon so en ngartii bannge hoddu, e hodde e hodde jaafɗon. Ko bannge binndol ko gootum, e hoddu ummii ko e hodde. Woni wadde kolli. Ewa, kono noon, hoɗorde kadi, eɗen nganndi ummii kadi ko e hodde kadi. Ay, ko ɗo min koɗi, ko ɗo woni hoɗorde amen. Ewa, min koɗi haa weli, fiti min ƴetti hoddu, min koɗi ɗum. Ayi. Ɗum noon fof ene ɗeɓi nanndit to bannge dillo, kono noon to bannge maana, eɗen nganndi ene seerti. Ewa, eɗen njogii kadi haa hannde to bannge njanngini, njanngini. So mbii hannde min njanngini, ene waawi won to ko njanngimi, yeru tan hannde njanngini Pulaar, ayi. E, walla en njanngii Pulaar. Kono noon, so tawii ko aan woni baɗɗo ɗum, mbiyaa min njanngini Pulaar, wona. Ewa, e wonde hannde aɗa joginoo yannge, aan e goɗɗo mbiyaa hannde min njanngini. Eywa, min mbaɗi yannge. To ko yannginde, gaa ko jannginde. Kono noon, so gollal ngal nuunɗaani, ene waawi nanndude e bannge nanɗe njanngini, njanngini. E bannge binndol kadi nannda. Kono noon ko jiidi binndol woni ɗo. Kono bannge maana wonaa gootum. En njogii kadi soofde. Ɓe mbii soofi taw cukalel, eɗen nganndi waawi tongel, taarngel woni ɗoon. Ewa, walla coofngel. Kono noon, so en mbii soofde kadi, cukalel coofngel, waawi kadi ko mbaadi kadi haala coofde bannge ŋari. Wadde ɗum ɗo kadi bannge jiidi binndol woni ɗo, seerti maana. Caggal ɗum, ene jogii kelme gaywondire. Ewa, kelme gayondiri ko ayaawo ummi ayondirde, ko namdude ayaawo. Ayaawo ngo noon woɗɗondiraani e mbaadi tan mbiyen. Ewa, mbaadi binndol to walla mbaadi hito woni nanɗe. Ay, ɗum fiti ko kelme ɗeɓɗi nanndude e binndol. Ay, en mbiyaani nanndude, ɗeɓɗi nanndude e binndol walla e wowlaandu. Kono ceerti firo. Woto paayden ɗe e kelme tokaaje. Ay, ngati kanji ɗi njiidaa binndol e wowlaandu. Ay, ɗee to woodi to bannge tokaaje to, yaama ɗi njiidi binndol, yaama ɗi njiidi wowlaandu. Kono ga ɗi njiidaani binndol, ɗi njiidaani wowlaandu, alaa, ɗeɓi tan. Hay so alkulal gootal ma seertu ɗum. E won wiiɓe toon fuukneede, dakkaneede, walla fuuknaaka, tufnaaka, dakkanaaka, alaa, ɗum ɗo welaani wiide kelme gayondirɗe. Sabu hol ɗum? Fuukneede eɗen nganndi fuɗɗiri ko fa. Rewi heen ko u. Rewi heen ko ka. U durtuɗe, rewi heen ka. Nde na fuɗɗi arde. Ewa, tufneede noon ko ta ari, nde u ari, nde fa ari. Wadde ene seerti. Ene seerti. To bannge binndi, alkule tati walla nayi nan toon njiidaa. Ewa, kañum noon ɓuri moƴƴude ko alkulal gootal, so woodi wonde gootal, ewa, walla alkule ɗiɗi, ɗeɓe ɓadondirde kam. Seerta ɗum. Kono to alkule tati, nayi, ɗum noon wiyata kelme gayondiri, ayondiraani e bannge nanɗe. Wadde en jogii yeruuji muɗum ɗo. Ballaaɗi e ɓallaaɗi. Eɗen nganndi seerde ballaaɗi, ɓallaaɗi, alkulal ɓa e ba. Kadi alkulal ɓa e ba ene njiidi dilla. Hay binndol ngol ɗeɓi nanndude ko cirfingel tan seerdi ɗum. Ewa, e bannge wowlaandu kadi ko noon. Ba e ɓa, ba, toni ma piindirata mbiya ba. Ewa, kono toni ma piindiri, ay ba, ɗi ngudditoto. Henndu yaltiri ko boowal. Kono so a yii ɓa, ɗi nguddoto, henndu naatiri nder. Kono wadde ɗi ɓadondiri fof ko toni ɓaggi. Ewa, Hammadi e Hammadu. Hammadi e Hammadu e ɗeɓi ɓadaade bannge dil, kono eɗen nganndi so en mbii Hammadi ko innde limoore. Ewa, Hammadi, so wiyaama Hammadi ko afo, walla ngadiiri, walla ndikkiri, ko gadiiɗo jibneede. O jiidaano e biyaaɗo Hammadu, biyaaɗo Hammadu walla innaaɗo Hammadu o, on ko innde Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ko innde mum inna, heddo innde nde hankadi dottaama no arti ni, kala innde eggaande ene waawi woodo ko memta heen, wooda ko wayli heen. Wadde Hammadu, ummi ko Muhammadu, jiidaano e Hammadi, mo jogɗen o ko bannge limoore, ɗeɓi ɓadondirde. E hirde, e hirde, eɗen nganndi ko i o durti to durtaani, kono noon maanaa o ene seerti. Ñaaki e ñaaki, ga ko ñaagaade, ga noon ko ñaaki kulle, e ga o e ka o ene ɓadondirta bannge dille, kañum fuɗata ɗo woɗɗondiraani. Tarɗo e terɗe, e terɗo njaafoɗon ko alkulal gootal. Terɗo, tarɗo, alkulal a e e tan seerti ɗum. Fowru e wowru ko noon, kelme keddiiɗe fof ko noon. Wadde ɗum ɗo woni kelme gayondirɗe. So eɗen njogii heen naamne walla ɓeydi, bisimilla meɗen, so en ngalaa, en ndowat inchallah ñande faade. Min mbaɗi heen école so Allah jaɓi.